assalamu alaikum bandiraɓe men yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV eɗen jetti Allah gokkuɗe yiide ñalawma hannde o en jetti Nene Baba en jetti halifaɓe men diine e halifaɓe men aada eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin hannde Allah hokli en yiide 8 mars hannde ko spécial 8 mars Pinal TV waɗanto mon hannde so Allah jaaɓi rawane en ñaguinom Allah yo Allah hollu en hikka alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah o holli en yiide hikka kanko kolluɗen yiide hikka o kadi yo Allah hollu en kadi yiide kadi mo wuuri kadi holla rewɓe kala 8 mars wiya ko lewru rewɓe machallah e nder ɗum noon hannde eɗen bismiɗo ete suka debbo o wona koɗo noon e nder galle he eyyi kanko woni Fadouma Gakou jaam ñalli aɗa selli basoɗa jawanema basoɗa alhamdulillah janni bisimilla ma sa no calminirta Yeewo Pinal TV mi ñallini kila gonɗo Mali ɗo fuu e caggal leydi Mali ndi fuu mi ñallini on fuu mi landike jam moɗon machallah mi jooti ƴeewo Pinal TV fuu mi jootike ɗum machallah ɓe beltima ɓe calmitimama kadi alhamdulillah e Fatima an ka présidente association Gawri wona oui aɗa wawi haalande min hoko woni association Gawri tawa mi weltike e landimaɗi mi woni Fadouma Gakou mi woni présidente coordinatrice association Gawri mi joƴini association walle biyetende association Gawri mi joƴindi hitande 2022 e lam septembre le lewru septembre association Gawri hono ni ɗum nanirta ni Gawri fulfulde hono ko mbiyete maaro Gawri voilà fou e Gawri noon ko ñamete voilà mi indiri Gawri pour que mi holla yimɓe hoɗum nafa Gawri e ley leydi meɗen ndi Gawri hono ni indirte ni ana wawi waɗede toyori ana wawi waɗede cobbal ana wawi waɗede kuldeji kewɗi mais e ley golleji amen ɗi miɗen kaɓo ɗum woni kabaru biyeteɗo droit de la femme miɗen kaɓo ɗum woni l' éducation miɗen kaɓo ɗum woni droit des jeunes également ɗum woni inde wonde association nde inde muɗum jaati ɗum woni l' association pour l' éducation la promotion et la protection des droits des femmes et des jeunes au Sahel association o wana Mali tan o haɗata association c'est dans tout le Sahel les Sahel o fuu min goni yimɓe ami ana Niger yimɓe ami ana Burkina voilà d'accord ok machallah a weltanama joni eɗen gara nadde e yewtere men 8 mars holko addani 8 mars tengtinede hokka rewɓe battol ɗum 8 mars ko tentina fa indire e inde rewɓe wona journée internationale hono ko wiyete ko ɗum ñande international leydi fuu ana hani haɓode droit de la femme inde muɗum nde ɓamama gila 1977 e organisation walle gonnoto nde biyetede Nations Unies kañum joƴƴinde wiide waɗe ɗum haɓo yalla rewɓe ana keeɓo droit des femmes muɗum hakkeji muɗum ɗi yalla iɗi kaɓo ɗum enema ɗum waɗi so hitande fuu so ñande 8 mars yettike fuu ɓe jalta ɓe gaɗa émission ɓe kaɓo e dow kabaru rewɓe d'accord machallah e holi darde rewɓe e société men he ha ɗum kala rewɓe ana jogui darde kewde le société meɗen ndi machallah eɗen mbawi haalde darde kewɗo e dow golleji rewɓe e les société meɗen eɗen mbawi ɓadde par ce que hunde fuu e domaine ñaji muɗum noon so en ɓami domaine artiste yaku eɗen mbawi haalde sagade en eɓe keewi rewɓe koɓe gatta impact ley leydi meɗen ndi hikka kamara mabɓe leydi meɗen inde muɗum witti ɗo keewi exemple ko gatta ko an hoorema jaati a waɗi impact par ce que inde leydi meɗen ndi witta par ce que tu t'es battu e ley droit maɗa bon rewɓe ko nafa muɗum ana heewi sanne hono darde mabɓe e ley leydi meɗen ndi d'accord ok kadi rewɓe waɓe no maɓe ni kadi hay ɓenne hen kadi d'accord machallah e est ce que e nder Mali ɗo rewɓe ne jogui place e nder pouvoir men he pouvoir public o bon miɗe wawi wiide eɗen jogui darde hewde par ce que ni so en ɓami ni société meɗen o ni wordi ɗi eɗen mbawi wiide rewɓe kamɓe jogui plus de voix ça veut dire que hono oɗum jimmi wiide mbimi so debbo ana haala omo yimɓe ana kettunomo sanne en plus so en ƴeewi ley société meɗen o rewɓe kewɓe jogui possibilité darde e ley leydi meɗen ndi kamɓe jogui droit
ene mbawi ƴewde les ministre ñaaɗi hannde rewɓe ministre ana rewɓe dogotoro ana rewɓe fe soldasi ana donc eɓe jogii darnde hewnde hannde eɗen mbawi wiide ko gorko wawi wadde debbo ana wawi wadde ɗum hannde donc hono gorko ni wordiri e société meɗen ni non ɗo leydi meɗen nde du debbo jogii darnde muɗum e leydi meɗen nde ɗum mbawmi wiide hen ok e nder ko wiya e refondation ko holli darnde rewɓe hen kadi est ce que rewɓe ne jogii hen darnde les refondations du pays oui je pense bien parce que golle wona worɓe tan kam mbawi wadde ɗum faudra que debbo hono ni yimɓe mbiya wiide hono probléme ñaaɗi mbiyata tani debbo kañum woni sipasima sipasima wona suudu tan wona quartier tan wona leydi tan so debbo moƴƴini galle galle moƴƴi tan so debbo moƴƴini quartier so galle moƴƴi quartier moƴƴa so quartier moƴƴi tan gendi ndi fof moƴƴa donc so place debbo les refondation pays o ana darne place mawɗo e les pays meɗen par ce que so debbo hokkama poste de responsabilité a yiyan o hokkan hoore makko durañaji kewɗi idañaji kewɗi hokkan possibilité makko fof yalla eɗu yaara yeeso boy idée an min kam sugno so debbo naati debbo golli tan e des fondation ana wawi yaade yeeso pays o jooɗo d'accord ok min paami ɗon e en tant que an hoore ma ka debbo debbo dariɗo daraniɗo leydi daraniɗo kadi wallude kadi sariyaji rewɓe e sukaɓe e hol transition o holno jiiruɗamo bon min ka e ley transition o mi wawa haalde ko boni ley hen par ce que mi wala o casque wiide mi waɗanɓe jugé mais e ley ko jiyami golleji mabɓe ɗi ko miɗe waɗa ɗum apprécié par ce que neɗɗo immiɗo ana haaɓo e droit maɗa neɗɗo immiɗo ana hayɓa golle gendi maɗa o ka ballowma tan no fa hande min ka ko mbawmi wiide ɓe tan Allah fawi mabɓe e golle o mais e idée an min ka fa hande transition o ka mi wawi wadde ɓe soutenu tan fa hande golle mabɓe yaaha yeeso e ley idée an d'accord ok Fadima mi oppuma poftoɗa ceeɗa daren clip goto après garten e plateau e d'accord probléme wala hen encadrement ummuɗo penam kaccani comme jawowo yaram yonti mbaɗa yeddiri hannde ko 8 mars o woni 8 mars mima andi woni 8 mars hannde ko artuno debbo sak wona min Let me tell you something. What? You know what's today? No, what's today? You don't know what's today? No. It's a March 8th. I forgot. Yeah, it's the International Women's Day. Right. Okay, I have something special to do for you.
suuduma an gorko tinno yurmo kala debbo ñande fof ñande wona tan ñande wiman woto fiimo o wona daba gorko mo dumo weltinmo ko debbo gorko mo sanmo jalanmo amanmo gorko o jodwi sole jour des femmes Ok, en garti e plateau men, en garti kadi e yewtere meɗen eɗen continue e namdi Fatma. En ji rewɓe ne mbaɗe ko boni ne golle golle bonɗe ko wiya violence ko holli miijo ma e ɗum tawi kadi est ce que oɗon gollida e hono ɓen rewɓe landimari beeli kan sanne par ce que hande ɗo gonɗen ɗo o tem muɗum haala muɗan haala sanne e dow plateau ñaaɗi e nokkuji ɗu e dow réseau ñaaji sociaux ɗi fou aduna o jaati hande dow kulle ɗiɗi haɓoto hande arande ɗum woni ko ɓe mbiyata français ko violence basée sur le genre kayen changement climatique maintenant e ono ɗi ko watte rewɓe ko fe goto watta ɗum anniya muɗum heɓa ɗum na heɓa bannum debbo na heɓa miragel muɗum na ɓiyum hono hunde ni ɗum watte e surtout sa debbo sa miili hono ma an debbo watta ɗum subi e ana nawi vraiment haala majjum ana nawi sane par ce que kan jomum ndu e droit muɗum noon certes so haɓo waɗi gendi hunde fuu natan hen donc hande e ley minen association amen o miɗen kaɓo e dow o flair muɗum miɗen boyi wadde ɓe formation e dow rewɓe kamɓe gaɗaɓe violence kamɓe gaɓɓe violence subi ɓe min gaɗanaɓe formation min gaɗanaɓe sensibilisation wona kamɓe rewɓe tan mais fe worɓe ana hen par ce que worɓe woɓɓe ana to gaɗoɓe ɓe gatte violé worɓe jaati violence gaɗoɓe violence subi onani ɓe mirtani donc miɗen gaɗa formation ɓe ndi on ɓe fof ɓe gaɗan formation suivi les formation o min kalnanɓe hakke huɗum he ɓe kani wadde droit maɓɓe préservé kamar huɗum he eɓe gaɗa ɗum suivi kay so ɓe gaɗi ɗum suivi hoto e hoto ɓe kani waɗede par ce que étape wonto koɓe kani wadde suivre donc min kaltanɓe ɗum min kollanɓe ɗum nokku to ɓe hani yaade so ɗum waɗama e maɓɓe nokku hoto eɓe kani yaade hoɗum ɓe kani haaldude donc min gaɗaɓe formation min gaɗaɓe sensibiliser pour que moralement kayen hakkillaji maɓɓe ɗi yalana walto par ce que waɗan traumatisme e neɗɗo sanne voilà par ce que violence du forme muɗum ana heewi sanne violence physique en ton sexuelle en ton fahi en ton feyi ñande min gaɗi formation majum violence sexuelle et sexite au travail maintenant ɗum woni fe e lettu gollete to ley bureau ñayi meɗen ɗi to hono haɓa muɗum ndu ana ton ɗiɗoɓe meɗen ɓe ana torra ɗum hande ɗo gonɗen ɗo donc o thème muɗum e thème mawɗo sanne e thème mawɗo par ce que hande ɗo gonɗen ɗo homo fou ana haɓo e thème o omo fou wi contre les VBG situation muɗum ana ton omo fou immike e dow thème o voilà donc mbawmi wiide temps vraiment on miɗen ɗo kammari maɓɓe donc soɓe kaja formation miɗen ɗo soɓe kaja sensibilisation miɗen ɗo structure ñaji ana ton walde ñaji ana ton ɗo ɓe mbawi neldude ɓeɗe yalla hakkillaji maɓɓe walto par ce que ɗum wawa ana tiiɗi ɗum waɗe supporté sanne voilà d' accord mais e nder ɗen golle est ce que oɗon keeɓa hen caɗele ele golle o est ce que oɗon keeɓa hen difficulté pour avoir ces gens là oui miɗen keeɓa sanne jaati par ce que a yiyan so en ɓammi ɗum temdere bawɗo darade fa haala min ɗum waɗama ɗuye ɗum mbiyamina ɗuye ɗum gaɗami ana fanɗi sanne ana tiiɗi a joto jaati a landotoɓe e noddaɓe min gaɗan hunde fuu mais ana tiiɗi ɓe keɓe
mais ɗum wattami découragé mi noddan ɓe min kalda e maɓɓe fa hande ko woni maɓɓe ɓe kaltanami yalla hono mi anda hono min kani wallude ɓe. D'accord. Voilà. ɗum jinnomi andude par ce que e ko heewi hen saka enen rewɓe eɗen kuula haalde walla eɗen kersa haalde onon mbi yagade walla ɓe jaago haalde. gonga jaaji. D'accord. Ana waɗa. E Fadima e nder Mali holi golle tigi ɗe rewɓe mbaɗata rewɓe Mali holi golle tigi ɓe mbaɗata ɗum kana heewi de par ce que sa landike kan ɗum wiide golle tigi ko ɗum rewɓe Mali watta surtout malien ana fanɗi ko debbo malien watta ana fanɗi onon nane ɗum kollitimami mbimi so tawi remude debbo ana rema so tawide womude na laataɗo sordasi na goɗɗum fu debbo ana waɗa fe présidente eɗen jiya debbo ana laato mais Allah hokka essence ɗi ley ngendi meɗen ɗi debbo laato présidente fa hande sinon en jii debbo ministre en jii debbo dogotoro en jii fuu e debbo donc golle wala toon hande ɗo jiyami ɗo debbo naatay ana fanɗi fe banque ñaji men mawɗi hande eɗen jiya debbo laato directrice général ɗum fu eɗen jiya maɓɓe donc golle tigi kako debbo watta ana heewi. D'accord. Ana heewi problème ala faami ɗum. D'accord. Et en tant que présidente de l'association Gawri e hol activité joguiɗa e 8 mars he? D'accord. Hol activité joguiɗon? E o kabaru 8 mars hono hitande fuu Nations Unies ana hokka thème e dow 8 mars hikka 8 mars yo ɓe kaali dow digitalisation woni debbo ono ordinateur ñaaɗi hono ɗum watte manipulé debbo yalana yaara dow filière scientifique donc ɗum dow thème muɗum min kolliti min gaɗa campagne de sensibilisation ça veut dire rewɓe gaɗoɓe influenceuse des femmes influenceuses na acteur na présidente na goɗɗum d'une organisation ou d'une association dow waldeji ɗi kamɓe min jiɗɗi ɓande mi lando hakkillaji maɓɓe dow 8 mars yalla miɗen gaɗa ɗum communication dow page amen Facebook kayen page ñaji amen keddiɗi donc bureau amen jaati ana mofti village Kane mi joƴini toon du une activité donc ça sera une activité de salubrité min ƴeewan dogotoro goto fami mbuwa jokka min gaɗa image min kollita debbo ɗum so debbo ana nokku fu nokku laaɓa worɓe bon worɓe de côté muɗum mais rewɓe min kalta haala muɗum activité amen ka e dow 8 mars yo ɗum woni yalla nokku ana laaɓa min gaɗa ɗum activité muɗum en même temps min gaɗa continuer de digitalisation mais les programme amen keddiɗi mbiɗa jogui activité ñayi kewɗi so Allah jaaɓi. D'accord. Inchallah. D'accord. Hade men yaade question battano eɗen jaaha e clip musical. Give me by your rocky me no be love, sweet but that is the moon be like a jump time. Sell me calabi, you mean the dog bundle. Any wind I didn't go die, then no fun out and they go water, the cocoon to my end. Say, girl, Nani, yo, Nani, Chucky, and me. Kewi lady lepi la dende yori onsa so jodi yori so yei ata kusan kirdo ay chure ko lejandaje kusan dire yare defendi kara kula so fan fulbe wanjara
sakite dungal fo marute Nyenyo kuma usake jom lode jom muke jom dole jom jike Nyenyo kulapo dan nurto kulade Arta fako ala bauda ade Pulago elam On belam tan fulbe on belam tan fulbe on belam Pulago melika fulbe on belam on belam Nega fulba mara kete wai Nega fulba mara simina on belam ke fulbe on belam Pulago melika fulbe on belam on belam tan fulbe on belam Pulago melika fulbe on belam Nega fulba mara kete wai Nega fulba mara simina on belam ke fulbe on belam Pulago melika fulbe on belam Fadima yewtere men waɗɗani gasde holi message jogiɗa faade e rewɓe Mali saka ha tengti e 8 mars e mois de mars hoko rewɓe poti wadde holi message jogiɗa faade e rewɓe bon message ko jogimi e faɓere rewɓe woni fahande tinnoɗon ne eɗen jogui droit meɗen ko ɓe gatta e marginalisé ça veut dire ko ɓe mbiyata no debbo hana wadde ɗum debbo hana waɗa ɗum certes les sociétés tiɗɗo gonɗe ɓe mbawi wiide eɗen jogui hakke ɗo kanɗe haɗuɗe kañ ɗo kanɗe wadde surpassé suko fahande on peut donner le meilleur de nous-mêmes ça veut dire eɗen mbawi hokkude ko ɓuuri ɗum fuu voilà donc fati min gaɗen hoore men marginalisé no ɗum gaɗami donc mi wiyama ɗum watta ɗum non non en faut ɗen jogui hakke sa yi fa hande 8 mars ana haɓo c'est pour que holle gorko wawi wadde fof debbo waɗa ɗum e dow kabaru golle voilà donc fa hande gaɗa ɗum continuer lutte fa hande e dow droit meɗen ɗum woni message ko joguimi e dow rewɓe ok d'accord Fatima vraiment merci beaucoup a ari plateau he vraiment weltima Allah jarama a jarama ok bandiraɓe ko ɗo garten hadde émission men o woni spécial 8 mars 2023 eɗen ñaagui Allah kadi Allah hokku en kadi yiide 8 mars ji garoji bye bye